Assalamu alaikum. Hara mi tori ke on sa kitane yewtere meden ne ka urgent ka fewndi den do hande kadi labani programme ji buy e boreji buy e baadi hammiradi Fuuta Jallo hammiradi hot Guinée kanyum resisama parce que on yi déjà ko be wi ko kankan ko 2 millions d'habitants ay mi do mi kirda taw hakkude yalla tay population kankan on wonɓe ɓen kankan c'est-à-dire no heewa ɓuri e Conakry ngalɗinilan ha feƴƴide kero mi wondi ngalɗinilan kankan c'est-à-dire mi woni kankan 7 ans ma 5 ans mi woni kankan miɗe andi kankan quartier ji ɗin yuppu e wanke miɗe andi kankan ko kankan mi jangi école Alhaji Badru Alhaji Batri e Bembature miɗe andi donc mi iɗo yewtireji buyno yewta par rapport live mum mi waɗi on nane fi tun ko min wowli konko gonga tola c'est-à-dire tola ko yewti konko gonga yimɓe buyi monike ɗum fettiɗo yi appel ji woɓɓe c'est pas grave mi réponde e on mais ne woton hawjo koka début fuɗɗiɗen ɗo fuɗɗode on ne muɗum waton hawjo si Allah jaɓi waton hawjo fes wone tranquille sakitana e live meɗen o yi Mamadi Doumbouya ko ɓe programme kon yi anneji maɓɓe bonɗi ɗin ɓe eɓɓiɗin ka nder saare meɗen Lagine mi yeedo toon ɗo noon programme ji seeɗaji duwaɗo wattande hila meɗen mi weltini ha ko tawata ko CNRD ko yanugol ɓe woni e muɗum ni wallahi ko CNRD ko yanugol e muɗum ɗon mi profita ɗo encore une fois mi hiwro Adama Diallo debbo mo mi anda ha hande wonterɗo simmi fayali de France sim fayali wakkili ɗo ndareɓe partage ɓe moƴƴa e kadi mi hiwroto ɗo kadi woɓɓe kadi no ɗo no siva mi inneteɓe Souleymane kamɓe kadi Denmark oni on noon kadi mi hiwroto mo mi profita kadi mi hiwroɗo Moko Baɓe kadi wonɓe lan sivude wonduɓe docteur en Lagine kono sakitane yewtere no mi wi'iri noon kadi bi si mi falli yare komi hawrito kadi waton jogitoro lan ette falliam fawo e horam waton fawo e hor goɗɗo kono o sahay ko wonnen ɗo miɗe welti miɗe mari nouvelle ji kelɗuɗi iwruɗi ko ministére de la ko chef d'état major général des armées programme ji Mamadi o mapikeni ni wallahi gente militaire o nde hitande ɗo misi kaasi feƴƴe nde ɓe yanali ɓe yanayi woni few ɓe yanayi wallahi kala jokkuɗo CNRD o nisanay ɗum par ce que ko koman o nangoyte koman Mamadi Doumbouya si kala jokkuɗo Mamadi Doumbouya o yanayi few ɗum no laaɓande lam pos miɗe tori noon Allah sellu balde en ba yaaduɓe maɓɓe gawal en ba kala faalaɗo convaincre Mamadi Doumbouya o non des journalistes mi sikka nini taw yita ɓe walla nini taw fi ardagol parti DG o par ce que nini ko mapiniɓe ko honno ɓe hendorto c'est à dire ko honno mission ji maɓɓe réussirta hara ɓe takka ko poste ji maɓɓe ɓe no naɓede campagne ɓe doguinede parto e nder Lagine e ƴawa e lope ndiyanno aray ɓe c'est à dire Lagine ko Mamadi tum wawno arrangande nden probléme ji meɗen ni mais ɓe waɗali ɗum wallahi ɓe waɗali ɗum Ceerno Maju Sow pardon ça va grand ɗay jam Diallo Séré Mamou merci pour le cœur mon frère champion Ceerno Maju longue vie à toi mon frère merci beaucoup Amina onon kadi yo Allah renon danda on bone ayɓe moɗon ɓen yetta so ɓe noon la plupart woɓɓe tawa ko dalabama hedde dinguira on kamen to fi honno mi yewtirani ɗum par ce que audio ɗo noon kamɓe akeyiɓe ɓen ɗo Mamadi Doumbouya délégation Mamadi Doumbouya hot Guinée ɓe jaɓi ɗuman noon ko kudeta ɗuman depuis mayde El Hadji Ousmane Fata ko Allah hirnoɓe yaafo wattida ɓe yaafaɓe depuis ɓen feƴƴini kudeta mo Alhaji Badru forme no yawgol reppagol almama ko Fuuta Jallo ngu jonna mo fala on mino ɗum ɗon yalal sen dalaba yimɓe watto ɗi dolekeji maɓɓe ɓe yaayi ɗi campagne ji soutenugol Mamadi ko ɗum waɗi mi yeeti kaw min mi ala siɗɗo fewka gouvernement kala yaltuɗo ɗo waɗi yewtereji gonto na inde dinguira wona inde Lagine toon way ko dalaba ok Ceerno Maju Sow merci onon dalaba mi weltana Moukhtar Diallo Gambia simi fayale ko Gambia ka merci beaucoup salamu aleykum ɗo e jaam joni noon ɓe yiide ɗum noon hiɓe andi pasa CNRD no laaɓani ɓe pasa koye fenade ɓe woni e muɗum CNRD no laaɓani ɓe pasa koye fenade ɓe woni e muɗum mais ɓay tun hiɓe andi ko fenade ɓe woni e muɗum hino laaɓani ɓe ko fenade ɓe woni e muɗum ɓe jaggoto jama o pullo Fuuta si daraki
ma ɗum maninkaɓe ɓe lannisa yimɓe mi yiya ɗo live ji yimɓe buyi TikTok Facebook YouTube ɓe waɗa ɗo ɓe inna enen koyen hoɓɓe Idi Amin no wi'irno no ngol konngol mi heɓali konngol mettugol ha hewti ngol konngol Idi Amin wallahi mi heɓali konngol jama won ɓelandarde weltoɗe fanko mbude waton haalu hay e fuuse muɗum waɗen tun sariyaji meɗen jogitoɗen ɓiɓɓe meɗen men jogitoɗen hoore men wawen heƴƴude ka cuuɗi meɗen wota goto yaltu si innama wata yalte ta yalta si innama yo yalte yo yalte respecté ɗum non maîtriser non ɓe ɓewno yiɗe ɗo ɓe wela ɓe metta liɓude meɗe andi koyenji buyi point de faible maɓɓe fof muɗum meɗe andi CNRD mi andi yimɓe buyɗe ɗo merci beaucoup Mokhtar Diallo merci beaucoup guiɗo an o mbiɗa welala moƴƴa merci pour le cake depuis Gambie merci beaucoup en fof meɗen yiɗe en andi kon wadde ko jagguɓe woni wadde joni noon si ndaɓani enen yiɗen fankiɗe noon tun wona en yaruni ko enen duwa immade ceɗaɗi ɓay peuple gi noon ɓe andi hande kadi ɓe jiiɓidiriɓe ko ɗum waɗi joni peuple on wawata immade hande kadi no falira ɗen noon ɓe lanni jiiɓirde pays men on lannama jiiɓede Mamadi nde o ƴetti o nde waɗi o kudeta ala jingannoɗum ha hewti fodoya image e Alaji Sellu ɓe hikkini Alaji Sellu yeeso ka Nations Unis ko Union Européen ka CEDEAO ko course ka CEDEAO ko lanade fop muɗum Alaji Sellu no taɓe sanction o kumpay kum ɓe accimo ɗo hande ɗen joni ɗen suti ɗum noon kon feƴude wonde mi ara no mapilla ha fi'de kerol ko yiyeten kon jagguji ɗi ronke immade darde yo Allah nangir Mamadi no nangiri noon Firawna tawi Firawna wata fuutade yo Allah nangir mo noon kanko kadi